بسلم ثم سلم على النبي ولي يفنى وويل يا بسلم ثم سلم على النبي ولي يفنى وويل الله تجيجو en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmitoɗo allahu tagi tago o ɓorneɗa en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha nayodengame jama en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en woodede o duniya nayodengame jamaje weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique jude mondo boɗo manta dendagal hettiyankoɓe weltare tv jambal ɗon rendoji men jude mondo boɗo manta annabi so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñay ɓataake bindaɗo aaɓnde 17 seeɗto hitande ujunnaje 222 ɓataake men ko faate Ganndal no mbirunoɗen ɓataake men tufde Ganndal aleɗe hanki eɗen nayo ko faate banggue tarihaji annabaaɓe men arɓe e deftere Allah teddude wiyande Qur'anil Karim koɗo meɗen ko ceerno Khalid Abdullaahi Sy musidɓe tedduɓe ala no mbatten so wona cukkiten noppi men kettoɗen keɗoɗen haqqillaji men paamen ko faate banggue tarihaji annabaaɓe men ceerno Khalid Abdullaahi Sy aɗay jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe yewtere men buuɗal yurmeende bisimilla maɗa calmina bandiraɓe ngan sangan nayoɗen e jewte meɗen khalilu werla e jeyle daɗiri ko sabu ɓorɗo windere dubnama Musa khalilu werla e jeyle daɗiri ko sabu ɓorɗo windere otonin to gasata kala fomoroka. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سيدي سار hettiyankoɓe a yawo weltare tv e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma mo woni kala mi salmini ɗum inde mum e yettode muɗum ɗum noon sar mi wima mbani mba kono en calmini dendagal julɗo to wawi wonde foof jogorɗo hettoyade buuɗal yurmeende ngal en calmini ɗum en duwanima ɗum moƴƴere yinde Allah waɗata e mum kisal e ndenka keerika ɗum noon bisimilla ma Seydi Sar. ceerno Khalidou Abdullaahi Sy caggal nde min calminma min juurima hanki wonno ko annabi Moussa hande noon jiɗɗen haalde ko hol gonnoɗo annabi Dawuda mo Allah rokkuno ñeeñal Allah rokki fartaŋe ha ganduɗa enen kala eɗen parnoro oɗo henna annabi Dawuda hol gonɗo annabi Dawuda ceerno Khalid Abdullaahi Sy. eyi Seydi Sar mi salminima lawol gongol e namdal ma payodingal ngal nambiɗa joni. annabi Dawuda mbiɗa holi kanko e kanko ko goto e annabaɓe ɓe Allah nelno o rokki ɗum deftere ma en garoy hen so Allah jaaɓi.
annabi Dawuda jibinɗo mo wiyete ko Aïcha, on ne jogii ɓiɓɓe 13 ko kanko woni tokoso o. On jibini ɗum ko biyeteɗo Uwaydu, on ne kadi jibini ɗum ko biyeteɗo Abir, on ne kadi jibini ɗum o wiyete ko Salmun, on Salmun jibini ɗum ko biyeteɗo Nahshun, on kadi jibini ɗum ko biyeteɗo Waynadibu, on ne kadi jibini ɗum ko biyeteɗo Iram bun Hasrun, on ne kadi jibini ɗum ko biyeteɗo Farsu, on jibini ɗum ko biyeteɗo Yahuda jibini ɗum ko annabi Yaqub ko Ishaqa jibini ɗum, Ishaqa ko annabi Ibrahima al Khalil sehil Allah on jibini ɗum. ko ɗum ɗo woni asko annabi Dawuda. ɓayde kay namdal ma gadingal mbiɗa kam ko hol gonɗo annabi Dawuda. ɗum noon ko oɗo woni annabi Dawuda, mbeɗo faɗi namdal ma ɗimmal so hawri e welede Allah. musidɓe tedduɓe, teskoɗen annabaaɓe kala kamɓe jiidi, kala nde ɓe gaskina ɓe jaltata koye neɗɗo gooto, nde tawno Allah subhanahu wa taala jumata ko waɗi ko. ceerno Khalid Abdullahi Sy, kalten ko annabi Dawuda. annabi Dawuda hol wolde feññindemo e hol wolde nde o waɗi wadde woni hol wolde nde o adi haɓede kanko annabi Dawuda. bisimilla baɗo ceerno Khalid. eyyi seydi Saar, mi salminima e namdal ma ɗimmal payodingal. mbiɗa hol wolde nde annabi Dawuda adi haɓede. eyyi wolde nde o adi haɓede ko aɗa andi banu Israila en nde annabi Musa ruttoto e jomum, o lomtini almudo makko goto biyeteɗo Yushi, hanki en kaali ɗo en nde o yiiloyto Hudar, ko oɗo almudo o wonduno. nde o ruttoto e jomiko ko Yushi oɗo noon lumtimo. nde Yushi yiɗi ruttade e aduna, lomtini biyeteɗo Kalibu, onne kadi ko almudo annabi Musa wonno. nde Kalibu yaltata aduna, lomtini biyeteɗo Hisqil, onne kadi ko annabi. nde o yaltata aduna, lomtini biyeteɗo Ilyas, nde on yaltata aduna, lomtini biyeteɗo Ilyasa. ɓeɗo foof moƴƴini lomtugal. caggal ɗum ɗo noon leñol biyetegol Amalika, ɓen kodi aɗa andi ɓeɗo gonno ko Baytul Migdasi. ngol ɗo leñol noon feeñi ko yimɓe bonɓe, ɓe goɗɗodirani e ɓeɗo Israila naɓe, ɓe kodi ɗo wiyete Filastin. ɓen noon ko e leñol biyeteɗo Amalig walla Amlig buna Aada. Amlig buna Aada, eɗen gandi leñol aadanaɓe faami. ɓen noon ngari jane mabɓe, mbare mabɓe ko heewi, kamɓe banu Israila en. nde ɓe mbari banu Israila en ko heewi, ɓe dahi sukaɓe mabɓe, ɓe mbari hohoɓe mabɓe fodde 400 pawɗo. ɓe guitti lempo kadi ɓe pawi dow mabɓe, ɓe mbima dokkon lempo. on saaha noon kamɓe banu Israila en ɓe gasni ko wiyete annabi ko, hay annabi goto ɓe keddoraka. e kadi ɓe keddoraka ni hay biyeteɗo oɗo kam ko annabi jibini ɗum, ala hen koɓe jogui. so wona debbo goto, joguino debbo goto cowiɗo, debbo ono sowi ndeysan, on ɗon debbo immi koye biyeteɗo Laawi noon ko ɓi annabi Yaquba. on ɗon debbo o jibinoyi ngel ɗon cukalel, o inniri ngel Chamwil. kanko debbo o inniri ngel Chamwil. nden noon cukalel ngel mawni, nde cukalel ngel mawni nde, ndeysan Allah waɗi ngel, hokki ngel nokku e banu Israila en. ngel woni lamɗo, ngel woni annabi. nde ngel woni annabi, caggal ɗum bani Israila en ɗaɓɓirimo yo darnamɓe lamɗo, beele ɓe keeɗa caggal on ɗon lamɗo, ɓe kaɓoya e ɓeɗo tampinɓe ɓe. ɓen noon mawɗo mabɓe o e on saaha wiyete ko Jalut. e hoddiro Allah
raɓɓiɗinde haala tan so tawi en mbi eɗen ndewno ɗum yaari ni ene wawi juutde no feewi. Eyyo joni noon daɓɓiɗinen haala ka tan e hoddire Allah ɓe pelliti haɓoyde on kono noon kanko oɗo Chammewil ɓe ñaaguimomo yo darnanɓe laamɗo o jaɓi darnanɗeɓe laamɗo o wi bisimilla baasi ala joni jomam wi kam ko yon ƴettu ɗaaluta oɗo mbaɗen ɗum laamɗo. kamɓe banu Israila en ɓe mbi min jaɓani oɗo wona laamɗo. honno laatoronto oɗo laamu e dow amen minen ɓuurimo handude e laamu saabi kanko galle mabɓe guila fuɗɗi fade joni laamɗo meeɗa feñde ɗon annabi meeɗa feñde ɗon kamɓe koɓe ñobboɓe guri koɓe aynoɓe te o rokkaka yaajede wawa wonde. Chammewil annabi o dari wiɓe Allah de ko oɗo suuɓi te kadi Allah ɓeydimo doole rokkimo gandal. Allah waɗata koko wela gacce ko mbimi ko ɓe mbi ala joni mbaɗan min maande nde ene holla min ko Allah waɗimo. O wi maande nde ko ma on jii wakande ne yimmi dow malaikaji jippina wakande ha galle makko dardon guite moɗon woni hen ko ɗalatine annabi Moussa e annabi Haruna woni hen ko alluje janguetanode ɓoyɗe o haalnebi ko wonata hen foof. ɓe tinana ɓe daari haɓe jii malaikaji ni ilnani jippo enen gadda wakande fodde no wirno ni ɓe tawri noon ɗum waɗi ɓe pelliti jabde ɓe keɓli yaade haɓoyede e oɗo jaaluta tampinɗoɓe e on ɗon saaha ko ngaari bondi e hoddiro Allah e nder maɓɓe biyeteɗo Aïcha o jibinɗo annabi Dawud o enayi maɓɓe ene jogii sukaɓe nde wonde Aïcha wonno koye konu ɗaluta oɗo mo Allah darnaniɓe oɗo e nder konu makko he Aïcha jibinɗo annabi Dawud o ene jeeya hen koye maɓɓe o jeeya. Aïcha noon no jogii ɓiɓɓe 13 13 ɓe noon Dawuda woni tokoso o. Dawuda noon felliti yaadude e maɓɓe ene famɗi on saaha annabi Dawuda faami o aynanno ko dammiri joni noon ɓe pelliti yaade haɓoyede kanko annabi Dawuda omo yaaha o wirti hayre nde wimo Dawuda ƴettam ko min woni hayre annabi Haruna o ƴetti hayre nde o wirti wonde nden wi ƴettam ko min woni hayre annabi Moussa o ƴetti nden hayre o wirti hayre wonde nden wimo Dawuda ƴettam ko min warata jaaluta mo paaɗum to muno o ƴetti fo o waɗe gafakke makko ɗum waɗi nde ɓe jetti hade mabɓe huccude haare he laamɗo o woni ɗaaluta o noddiɓe kamɓe foof o wi kala baranɗomi oɗo laamɗo mi resna ɗum ɓiyam mi fecca e muɗum laamam ngu o haali ɗum joni noon e nder hoddiro Allah longinimo yo ƴettu ngujam ko nebam o yuppo o nodda yimɓe ɓe goto fof mo yuppo e hoore mum kala mo yuppe hoore mum simti on warata kala mo yuppe hoore mum tan deeƴi ko on warata mana lamɗo maɓe mbaddaro jasɗo o noddi yimɓe ɓe fof goto fof mo yuppa e hoore mum ene wama ene tello nde hawri e annabi Dawuda ko suka o yuppe hoore mum tan deeƴi o wi ko oɗo warata mo ɓe kuccodiri e ɓeɗo hefereɓe kanko annabi Dawuda o ƴetti kaaji tarɗe foof o loowe gafakke makko o wi inde joom Moussa o wi inde joom Haruna o noddi Allah subhanahu wa ta'ala o yirli lottudu ndu o weddi hayre nde yane tiinde oɗo jaaluta bonɗo nde yaltiri hoƴƴunu makko nde ɓenni kayre hayre nde waroy 3 gorko goɗɗo wonnoɓe caggal makko kanko jaaluta o wari 3 gorko goɗɗo taw koye hayre nde o weddi nde waɗiɗe e lottude he kanje tati fof ɗe ndendu ɗe gondi hayre wotere e hoddiro Allah ko ndeɗo hayre wari jaaluta oɗo lamɗo bonɗo bonnannoɗoɓe tampinnoɗoɓe dahannoɗoɓe barannoɗo yimɓe maɓɓe e ko ni ɗum sifori ko ndeɗo wolde annabi Dawuda adi haɓede ɓayde ko ɗum woni namdal maɗa noon bisimilla mboɗo faɗi gongal so hawre welede Allah seydi Saar. musidɓe tedduɓe min meftat tan e mbadi ha yimɓe mbawa famde nde tawno so en ndewi tarikhaji ɗi
gonga e gonga ene gasa juuta ha ɓurta taw kadi en meftani en ko ɓurɗen wawde meftude ko. hakkunde ɗaluta e jaaluta inde ɗe nandi kono ne certi. ɗaluta o ko neɗɗo moƴƴo mo Allah rokki sembe darni konu ko ɗon Dawuda dañi fartaŋe feeñje. jaaluta o ko bonɗo keefeero laamɗo daho piyowo ko on woni mo Dawuda wardi cukaku. Dawuda ko suka warimo ni Allah feññiri Dawuda. ceerno Khalid Abdullahi Sy Allah rokki Dawuda fartaŋe ndeɗo henno wolde gañade teni ko wolde makko adinde teni ko sukajo tokoso. holko wonno meccel makko kanko annabi Dawuda? bisimilla maɗa. Seydi Saar mi salminima laawol gongol. Mbiɗa joni namdiɗa ko holko wonno golle makko kanko annabi Dawuda. Eyyi annabi Dawuda ko adi fof kanko o rokkono ko deftere wiyetende Zabura. ɗum wonno deftere makko, kono golle makko tigi tigi ko jamdi, ko jamdi o gollata. Allah subhanahu wa ta'ala meeɗi nelde malayika o ari e mbaadi neɗɗo. nde malayika o ari to annabi Dawuda ɗo, e nder ko ɓe kaldata ko Dawuda namdi malayika o ga hoore mum. holko ganduɗa e Dawuda? ko ni Dawuda wi malayika o. malayika o wi Dawuda aha ɓe wonko gandumi e makko, gandumi e Dawuda sinno wona ko Allah wallimo, ko Allah laɓɓinimo. malayika o haaɗi ɗon. Dawuda wi ɗum ko firtata, ɗum ko woni. malayika o hebbiti wi Dawuda o ñamata o ñamminta koreji makko koye baytul mal. on saaha noon kanko annabi Dawuda o wala haydara somo ñammina galle makko koye suudu rendinandu wonande miskineɓe Allah, koye ndun suudu o ittata o ñammina koreji makko. on saaha noon nde malayika o yeehi Dawuda ñaagui Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗanmo ɗomo yondikino ga ñamde e nduɗo suudu jawdi ndu ganduɗa ko miskineɓe mbaɗana. yo Allah waɗanmo no dañiri ko ñaami e ko ñammini ɓesgu makko e koreji makko, taw wona ɗo ittannoɗo hankkati o ittata, kanko annabi Dawuda. ko ɗum waɗi sababu Allah newnanimo ko wiyete jamdi ko. watti wadde hen wutteji tekkuɗi ɗi ganduɗa hayso wolde ari so neɗɗo ɓornimaɗi ko fiya jamdi foof jamdi ndi ɓennata. watti gollude ɗum kala ñalawma o golla, kala ñalawma mo yeeya fadde ujunnaje 4 dirham, kanko mana annabi Dawuda. o nafɗa hen sabi Allah, o sakko hen ko heddi ko, o ñammina galle makko, o ñammina bandi ko en. so ɗum ɓenni kanko annabi Dawuda, ko ɗum waɗi sababu nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam mantirimo ngel gueɗel. annabi Dawuda ɗon ha o yalti aduna o ñamata so wona ko golliri jungo makko, kanko annabi Dawuda. kala ko gollirano jungo makko a wawa wadde feere ha o ɗum ɓenna e hunuko makko. o ñamata tan koko golliri jungo makko, kala ko rewani jungo makko o ñamata. Allah subhanahu wa ta'ala noon newnanimo gueɗe kewɗe. Allah ƴetti ko wayno kaaƴe e diweje, o wi bisimilla, mi waddi on e oɗo jiyaɗam, somo rewa Allah mballemo rewde Allah, jeehe ndewde e makko Allah. Allah waɗini mum jamdi way kono sa tawi a ƴetti condi a waɗi hen dihal seeɗa aɗa yerwo, kanko annabi Dawuda ko noon Allah waɗini mum jamdi, hayanimo jamdi tigi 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 tigi. eyyi
ko kanko adi gollude gollal ngal ɗo no mbiɗa ni ene wawi taw ɓen ko ɗon gitti ko kanko adi gollude ngal ɗo gollal kam kanko adi newnanede jamdi e dow leydi he eyyi ko ni wayi ko ni mo saña hen ɗo lelete mo saña hen wutteji ɓorneteɗi omo saña hen gueɗe keeɗo taw ko jamdi o sañiri ɗum yimɓe ne kutoro omo daña hen omo sakko hen omo waro hen omo ñama hen omo ñammina hen ko ni woni gollal ɗum ɗo woni gollal makko ɓurgal yaltude wonande mana gurdam makko hay ɗum addi ɗum ko sababu mo kalɗen joni o ɗum noon ko ɗum ɗo wonno namdal mami fada gongal so hawre welede Allah seydi Saar. est ce que Allah kala mo ala meccal mecce diine mum annabi Dawuda wurno koye baytal mal woni ɗo miskineɓe ñamminte nde malika jippi o namdi ɗum en nani tarih o yo Allah rokku en ɗo eɗen dilla kadi ɗon ɗo kalɗen annabi Dawuda ceerno Haali Abdullahi Sy ko ɗo calminten dendagal wayluɓe meɗen dendagal wayluɓe men to wasa kodde mbayla dendagal wayluɓe men ha to beelinayɗe dendagal waylu men ha to leydi Gambi Hajja Damba en Ramata Damba en ko noon kadi woɗɓe ne keewi alhamdulillah kono weltanaɓe e kala saha ceerno Haali Abdullahi Sy namdal men gongal ɓuuri hewde e tarihaji wiyede annabi Dawuda jarribama goto e suddiɓe walla cuddiɗo ɓurnoɗo ɓattade mo hawnil ɗum wolde yo ya haɓoye toon beele maaya toon o resta joom suudu mum taarih o eɗen gandi ari hen ko heewi holko mbawɗa jubbande en hen keɗen ɓuura wawde famde ceerno Halidou. eyyi seydi Saar mi nani kadi namdal ma dewgal hen banggue mbiɗa mo annabi Dawuda nelno ha yiiɗi restude cuddiɗo mum o eyyi ko gonga ina woodi ɗum ko hunde lamde kono noon ɗum kam ari hen konguɗi kewɗi on ko wasiru makko wonno koye yimɓe makko ɓurnoɓe ɓattade mo jeeya on wiyete ko awra yawo wiyete jibinɗo on o wiyete ko haan on koye makko wonduno wiyama no gonguɗi kewɗi noon gaari hen haalama hen ko famɗi foof kam fannuji tati fannu gadiɗo haalede hen o wiya ko Dawuda noddumo tan wimo seer cuddiɗo ma oɗo eyyi wayi tan no bonnitowo ni seer mo kadi ne jogui makko doole o seeri caggal nde edda debbo o gasi annabi Dawuda resi debbo o naddi e mum ɗum haalama caggal ɗum konngol ɗimmol wi ala wona noon annabi Dawuda nden gilli makko naati e oɗo debbo on saha o ƴetti gorko makko o neli ɗum jihaadi beele ine ware o resta debbo mum gorko o hebli yehi jihaadi nde yehi jihaadi wara toon annabi Dawuda resti debbo o caggal ɗum konngol tataɓiyol wi ko ala on ɗon gorko o resano debbo o taw ala ko ƴamnoɗo debbo o tan koye ƴamal ɓe jaranno caggal ɗum noon annabi Dawuda rutti ƴamti debbo o e dow ƴamal makko kanko oɗo gorko annabi Dawuda resi debbo o on saha noon e nder sharia maɓɓe kamɓe ene dagi gorko ƴama debbo goɗɗo o ƴamta e dow ƴamal he enen kam ɗum dagaki e sharia men harmi kono kamɓe ɗum ne dagino e sharia maɓɓe kono noon o felda ɗum Allah subhanahu wa ta'ala neli malaikaji ɗiɗi ɓe ngari e mbaadi yimɓe ɓe tawimo omo woni nder soro makko omo rewa Allah nde o tiniɓe tan o ƴetti kulol ɓe mbi ala woto hul
minen min ngari ko min weñodiroɓe komin ñawdoɓe min ngari ko ya ñaaw min goto yamin ne tooñi goɗɗo yamin ne bewe dow goɗɗo min jiiɗi noon eyyi ko ñaawa min. E on saaha noon kanko annabi Dawuda omo jogii rewɓe 99 omo jogii rewɓe 99 kanko annabi Dawuda. kono noon ɓernde makko yawti ɓeeto rewɓe fof ɓernde nde daaƴoyi koye debbo oɗo mo ganduɗa ko kanko halfi joom galle muɗum. jonnon ɓayde wayi noon Allah neli maleykaji ɗiɗi yo ngar ñawkinoɗo makko ɗo, so tawi ɓe ñawkinima ɗo makko ɗo ɗum wonanamo teskuya ene wawi ma o faam holko Allah waɗiri ndani. ɓe gari kamɓe maleykaji ɗi hen goto wi amin jiiɗi ñaawa min, goto yamin nde tooñi goɗɗo kadi woto oño e ñawore he fewnu min fewde lawol peewal ngal, lawol Allah ngol. oɗo de ko musidɗam to banggue diine, omo jogii 99 mbortu, min jogiimi ko mbortu gootu. o wi noon yomi ittu mbortam ngu mi tottamo kanko o neha. o foolimi kadi e nder komin kaldata ko. o wawti kam hen, o ƴetti baalilam o watti e baali makko. min ko baalel gotel jogiimi, kanko o jogii ko 99. o wi ko mami hokkamo baalilam ngel. ɗum hawnaki, ɗum wona toñange, min de jimmi ko ñaawa min. Dawde heɓɓiti wi aha o toñima. omo jogii fodde ko jogii ko, o ƴetta ngellu an ko gotel tan jogiɗa, o wi kadi ma dokkama watta e baali makko. ɗum de ko toñange. hewɓe noon ene toñira hono ɗeɗo toñangeji, ko toñange manguede won ɗo. aha caggal ɗum noon o ñaawiɓe, ɓe jeehi ɓe hoddiri Allah. nde maleykaji ɗi jeehi tan ɓe ngabbi dow asman ɗon tan Dawuda ñawti hoore mum. ɗon e ɗon wona kay ha ɓooya, ɗon e ɗon tan gollal ngal o waɗi ngal arti e makko. ayi jomiraɗo subhanahu wa taala wi kanko annabi Dawuda ko ɗo o sujjani Allah subhanahu wa taala, o yaafni Allah yaafimo. o jooɗima balɗe 4 omo sujji hoore nde e leydi o ɓamtatande. so wona haaju garɗo tiɗɗo walla juulde farlande e dow makko yonta, o yaha o juuloya. so gasni julde o arti kadi o sujjita tiinde nde e leydi. ko ni tan o woori ittatamo hen tan ko haaju tiiɗɗo, kono so arti lelde ala, ɗoygol ala, goɗɗum ala, o sujjat tiinde nde e leydi. o ñamata, o yarata, omo waya kanko annabi Dawuda, ha gonɗi makko ɗi punni huuɗo ha heewi, funni leɗɗe e saraji hoore makko, ha noddi noddowo wonde Allah subhanahu wa taala jaɓanimo tuubu buya. faami e ko raɓɓiɗinde haala ka harane heewi, kono noon ko ni ɗum sifori. o andi o waɗi goofol, o yaafni Allah subhanahu wa taala yaafnimo. fadde balɗe 4 Dawuda ene sujji e leydi, o tukkitta tiina makko e leydi. Sar Abdullaahi Saar, ɗum ɗo wonno namdal ma dewgal hen, mbeɗo faɗi gongol so hawre welede Allah. Bisimillah. est ce que aduna mo seyɗade natata ala, kono noon so tawi seyɗade natima tuub moƴƴina. Allah kala ko waɗi, kala kadi ko ɓeeɗo annabaaɓe mbanno, o jangtinima en ko ha enen e koye men mbawen ñawirde ɗum koye men. goto men kala yo ñaw hoore mum e kala saaha. annabi Dawuda ko annabi, kono jarabi heftima ɗum e ndiɗo mbaadi. Allah haalni en ko holɗum ha ganden kala ko heftima rutto e Allah ko ɓuuri yawde. ceerno Khalid Abdullaahi Sy, annabi Dawuda ko belɗo dande. so yalti omo janggoyanno ko diwe e colli e kala rewanno e makko Allah e makko welde dande. holko mbawɗa artande amen e ko jangta e belgol dande oɗo henna annabi Dawuda? eyyi Seydi Sar, namdal ma dewgal hen mbiɗa ko annabi Dawuda ko wiyanoma ko belɗo sawtu. ko belɗo sawtu, Allah no hokkimo sawtu belɗo. annabi Dawuda
o dañi kawis kanko ni e on ɗon bangi sawtu mo rokka ko hay goto meeɗa rokkede ɗum ko ɗum waɗi sababu nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ene wiyanno abou moussa al ashari sawtu mum ene nandi e sawtu annabi dawuda nde wonde annabi dawuda ko dewowo Allah kanko o hoorat ñalawma o taƴa ñalawma gurnam makko fof ko noon sifori o hoorat hannde o wasa hoorde janngo ɓawa janngo o horiya ko ni tan o wurdi jamma kadi o fecca ɗum hakkude o ɗano feccere heddinde o yimmo e jeegobal muɗum mo rewa Allah hokkimo dande hawnino no fewi no fewi so tawi omo janga ɗo joni nde wonno Allah tellide makko ko zabura kanko annabi Dawud deftere wiyetende zabura caggal nde waɗi mo annabi deftere zabura nde noon nde waɗi ko 150 sumore eyyi 150 sumore woni hen tan kanji fof ko ñawore e wajuji woni hen hoddiri Allah noon Allah hokkimo sawtu belɗo so tawi annabi Dawuda darima ene janga ndeɗo deftere kala ko Allah tagi wona neɗɗo wona jinne wona sondu wona mumantewel kala ko nani dane makko haaju mum mo jogino foof boni tuggi tan ko e neɗɗo ha e tagore ɓurde famɗude nde Allah tagi kala ko nani dane makko gotol omo janga kala ko ɗum yahanno boni sawtu makko ne weeli eyyi ko laaɓɗo ɗemgal kanko ɗemgal ngal laaɓi kanko hay sinno wona e jangude alqur'an walla zabura o woni kanko hay sinno o woni tan koye haalde somo haalde e maɗo façon mbaadi haala makko no haaldete ni ɗum tan hoore mum a yiɗata o deƴƴa Allah hokkimo ko ewnandu laaɓndu so haalat so jangat so wullat so ñumboto kanko so tawi tan a nani hunuko ene yaltina karfeje koɗe mbawi wonde foof so haala yewtere so goɗɗum a yiɗa o dañƴa ko ewnandu ndu kanko ko yaltata hunuko he ko safi weeli wona tan somo janga deftere nde ala kanko Allah newnanimo tan so tawi tan o ŋaaɓi hunuko omo haala a yiɗa o dañƴa haala ka noon koko yiɗi fof ko wona ko deftere makko nde o jangata ne ko goɗɗum o haalata ne a yiɗa o daƴƴa kanko ko Allah rokkirimo noon ɗum waɗi so tawi mo janga tan jiiya diweje ɗe ene doga ene ngara ene keɗo ko jangata ko somo subi hina kadi kanje fof ɗe ngara kala ndiwri ara so ɗi ngari kanjine ɗi mbatta ñemtindemo no watte ni omo subi hina kanje gone subhinde eyyi ɗum ne ko subaka e kikiɗe foof eyyi ko ni alhaali o wayi ko belɗo dande a wawa nandinde dande makko e goɗɗum ala mbawɗa wiide tan ko belɗo dande aduna kam ala foof ɗo jiimi e defte wonde neɗɗo meeɗi welde dande ha yetti annabi Dawud ala eyyi ko ni ɗum sifori ko belɗo dande banggue welde dande nde kam ko ɗon tan mbawɗan hadde kono noon a wawi wiide ko ɗo dande makko haadi belgol makko dande yettima ha ala ko nandinte eyyi ko dokkal Allah noon ko Allah rokkimo ko Allah wawi rokkude ha timma inchallahu taala ɗum noon bisimilla e namdal gongol tawɗe welede Allah ceerno Khalidou Abdullahi Sy yo Allah rokki en welde dande nde tawno ene jiiya e arsigue welde dande neɗɗo belɗo dande kala ene jiiya e arsigueji en nani annabi Dawuda en jii ha hande woni diwe sene mbeeya walla so ndiwi carat bibje ɗe gone ɗarde mbayno dewoje jomiraɗo ni saabu Allah haalni en ɗum ko ni annabi Dawuda e mum waduno annabi Dawuda en mbawa haaldude ɓuuri makko kala en meftat tan ñawli hankkadi yimɓe kadi ko dawoɓe kadi beele weela heɗade ceerno Khalid Abdullahi Sy namdal men tan cakkitigal hol ñawore nde annabi Dawuda ñawno kadi ko ñawannoɗo o jogino ko tribune mawɗo ko ñawowo saabu haali zabura wonno en ko wajuji e ñawoje Allah rokkimo ko ñawde Allah rokkimo ko jamdi Allah rokkimo ko weldidande Allah rokkimo ko rewde Allah rokkimo ko wonde kecco ɓerde ñallata ko wayde Allah rokkimo kadi hoorde aduna o kala feccere hoora hande taƴa janggo hoora ɓawa janggo weeɓani
kono ɓe jiyaɓe Allah saaha kalne moƴƴiɓe kaale beele barke maɓe naata e nder pittali meɗen. hol ñawore kanko annabi Dawuda fo e wawde ñawore, hol ñawore nde o ñawno ɓii ko ɓurɗo famdude annabi Souleymane ari firti ñawore nde taw duuɓi mum ne pamɗi watti ñawore wonde te nde ñawore yeehi. ceerno Haali Abdoulaye Sy. eyyi seydi Saar mi salminima lawol gongol. mbiɗa hol ñawore nde o men no ñawde annabi Souleymane itti ñawore nde. aha ko gonga annabi Souleymane ko ɓiyi ko kanko annabi Dawud. kadi annabi Souleymane heeɓi wawde ñawore guila nde famɗi guila nde yaara duuɓi 12 wiyama ko 13 Allah hokki ɗum wawde ñawore. annabi Souleymane ko neɗɗo kadi kawniɗo o juutani balɗe noon kono noon aduna makko ko rokkama dokkal ngal hay goto rokka kanko ɗen ene wawi en garo e makko kanko so Allah jaaɓi ko annabi Dawuda jibinimo. sababu ɗum ko won arnoɓe e makko ñawdude ko gaynako e demowo gonno. gaynako o ko kañum ƴettuno baali mum nanni e guesa demowo o e woddiro Allah baali ɗi ñaami guesa ba. joni noon kanko joom guesa o wulli to yi annabi Dawuda. annabi Dawuda wi yo noddu joom guesa o yo noddu joom baali o. o noddu e joom baali o ari o wi goto foof yo jangtu. ɓe jangti haala mabɓe woni goota. haala ala so wona baali makko naati e guesa oɗon bonni. hol ñawore nde annabi Dawuda ñawiɓe. annabi Dawuda wi tan ko an joom guesa o naw baali makko ɗi jaada hen. an joom baali o ya ƴetto e guesa ba ko mban jeyɗa hankkadi jeehe hajuji mon ko ɗum ɗo o ñaawi hay goto suusa salade. nden ɓe jeehi joom baali o ene mettini e ndeɗon ñawore. joom guesa ne welti. ɓe gari ha ɓe jetti damal galle ɓe jalta galle o ɓe potti annabi Souleymane ko cukalel ene natta galle o. annabi Souleymane mi ko woni khadbukum hol alhaali moɗon. ɓe kaltanimo to fuɗɗi ha ɗo yarata ɗo. annabi Souleymane wi sinno ko min wonno de wona nde ɗo ñawore mbaɗannomi. ɓe gaare duttuɗen to baaba. ɓe dutti to babiraɗo to annabi Dawuda. annabi Dawuda wi ko ɗum woni. Souleymane wi ko min artiriɓe baaba. ko min artiriɓe. bisimilla min de ndeɗo ñawo e baaba so min wonno wona ndeɗo mbaɗannomi. o wi so min wonno ñawanmi joom guesa o yo yaa o ƴetta baali ɗi o yaada e majje o wonda e majje. joom baali o yo rutto e guesa he o reenoya guesa ba o fewnitaba haɓa tolno ɗoɓo tolnino hade makko bonnude ba. joom baali jaadude e baali o noon joom guesa o so tawi ɗo yaade baali heɗo kala ko mbaalu jibini ko kanko jeeyi. ɗo e guesa ba dartade e place ɗo yaranno kala ko baali ɗi jibini ko kanko jeeyi. kala ko ɓiri ko kanko jeeyi. nden baali ene coñerno leeɓi ɗi ne coñerno ene jogui ko nafata ha heewi e rendo men e on ɗon saaha. kala ko soñi e majji ko kanko jeeyi. so guesa dartima ɗo wonno noon yo artir baali o totto jomum o ƴetta guesa makko. kono kala ko jibinano caggal ɗum ko kanko jeeyi. kala ko ɓirno ko kanko jeeyi. kala ko hesno e leeɓi he ko kanko jeeyi. ko ni Souleymane ñawiri. joni noon kisa ɓe mbaɗi ñawore Souleymane de Dawuda acci ñawore mum de ƴetti ñawore ɓiɗɗo o. ɗum waɗi ɓe jeehi ɓe mbaɗi no ɓiɗɗo o wiri ni. ko ɗum ɗo woni ñawore nde Souleymane firtanno bammum annabi Dawuda. ko ni annabi Dawuda ko ni kanko adi dañde annabagal kadi o dañi laamu koye makko fuɗɗi kanko annabi Dawuda. Souleymane noon roni e ɗum. kanko annabi Dawuda o jibini ɓiɓɓe hewɓe kono ko Souleymane goto ronimo e ngal ɗon gueɗal. ko ɗum waɗi
ko ɗum ɗo wonno namdal maɗa ko fate ñawore nde annabi souleymane firtanno bamum annabi daoud. ɗum noon so tawi aɗa jogui namdal gongal bisimilla. So tawi wonno wayi mi salmini mi juurima mi salmini dendagal julɗo foof ɗo woni mi ñaguima duwawu. oɗon jarlo oɗon jaafo ko musidɗo moon guiɗo moon Khalid Abdullahi Sy ɗo e leydi France. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ɓural kole seɓure ɓuroɗo windere otolemtu gasata kala fo moroka ɓural kole seɓure ɓuroɗo windere ala e annabi mo Allah junno sowona yasin ɓuroɗo windere ala e annabi mo Allah julno sowona yasin ɓuroɗo windere liformo jiɗata. est ce que ceerno Khalidou Abdullahi Sy golle man jooɗi peewi. yo Allah nurdin gandal ngal nde tawno ko kewɗen wiide kala saaha ko en cuɓima haalande hettiyankoɓe Weltaare TV pulaar laaɓɗo ceer ɓe nana ɓe paama kono ko haala ɗo ko foof wona tarih jaltuɗo qur'ana ko Allah haalanen ɗum e nder deftere Allah teddunde ko nanna toon qur'ana ne jangge hakkude arabe e luga ko ɗum woni ko firaɗo e pulaar kettiɗon nanɗon. sen gaddi ɗum ɗo henna noon ko ha ñawtuɗen koye men mbaccoɗen koye men pewniten koye men taftoɗen koye men ha mbawen yadude jamanu nde tawno aduna ko ni wayi. annabi Dawuda ko dokkaɗo kono so Allah haaji ñalawma janggo talata ma en jokkoy e tarihaji meɗen deftere Allah teddunde ko hedde lewru he korka ko ni henna mbatten buuɗal yurmeende kala saaha. so ɓataake buuɗal yurmeende feri feeñi feen jayi ɓataake ɓatukuji men mbaɗi ɗi musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ne wonduno e musidɗo moon ceerno Khalid Abdullahi Sy ketki malaki jam yo jam Allah ñalanen ɓe ɗalda on daade belɗe. julɓe cuute juuɗe mon dow mboɗo manta annabi ɓuroɗo windere tawreta linajila zabora limota qur'ana dow ngam ɓuroɗo windere tawreta linajil